الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم وحصروهم واحفظوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. آية إن قدي نومي قال الله جل وعلا فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. الآية فإذا انسلخ فإذا خرج الأشهر الحرم تنيل بكرمة ورتي وهي آخر مدة التعجيل كان جواني رغر الجسد ودنيك أجل فسيروا في الأرض 4 أشهر فاقتلوا المشركين باره فبحيث وجدتموهم نكون تاويبكم في هند هيدي دقيدم أو حرم كو حرم مكة وخذوهم ننجر بالأسر بدهوتي واصروهم قد في الغلاء لغلاء ساتوجي والرسوم يسود سوروجي كدتيدي حتى يضطروها بأنيا إلى الأرض فوروا الإسلام كوبو سلمكي وقدوا لهم جودا بكل مرصد كلا دتل طريق دتل يسلكونه قلب نستفدهم ونصب كل ما سر أمدو على نسل خافت دو إتفيها الخير ليسنوري ويرنو وقدوا لهم بكل مرصد لنغم دوما ولا ماسي كل دو فإن تابوا تبتوب من الكفر إبقوا يكيفيراكم وأقاموا الصلاة ببوسي جلد وآتوا الزكاة بندوكي زكاة أجلد دو إن نمتي دي جولة نون جولة أما ودي والدفير دون تيما متمتو بولوايدم فنيني قد هبي مؤرق كو هيسي قد كو هلتا sujudil go sujudere woore ba yi sujudere qur'anu go Allahu akbar den dume jo jangata sujudere man to hisi alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat man law hebi ko man no hadi alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat man law hisi alhamdulillahi alladhi afani min kadha man laha hebu ko alhamdulillahi alladhi atani kadha kanjum ha sujudere ma ko wiyata limgal no yidi Allahu akbar o ma khalas sujudere woore ba sujudere qur'anu kayum ma dum sujudere woore sujudite o yaadi pellel jang pellel aya sujudere to jangi to yotti ha aya ma wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun Allahu akbar sajada wa shidda alladhi khalaqahu wa sawwarahu wa sam'ahu wa basarahu bihawli wa quwwatihi فتبارك الله أحسن الخالقين. اللهم اكتب بها عندك أجرا وكنت بها خطيئة وجنگ حركة رمض الله أكبر خلصتني ولا سلم عنك ولا أولى ولا ذلك موتي بميكو بري وودو كولا تاودو دون نغار نبتا وندي ونو سجدا كونغا وبيبي وسجدا كو نغار نبودا فوبو النبي صلى الله عليه وسلم جنگينو آية سجدere يوا حركة سورة والفير والنجم نغام yimbeji heferɓe ɗon ɗon de o sujidi ɓe suuyi ɓe sujidi kamɓe fuu o wiyaɓe ko nimo amma dotijo gooto kayum sali sujidago nokki leddi kayum waɗi ni yaari atinde o wi kanko aɗo heyimo hillo adi so wi kanko ka o yimo o mbarama do kefere o nasalullah salamata wal afiya nonnoon wa atawu zakata ɓe dokki jakka en limti allah seniɗo limti noone hokketeɓe jakka magge ɓe feere feere joweetati en jangino aya ma ha suratu bara ɗo wonta aya may kat hammi wargo kadi ha suratu ha Allah seniɗo sellinode 7 hokketeɓe jakka to jonta kam moy on mo a hokkata jakka kanjum ɗo ɓe tammi e bolwayi baba ɓe dada a hokkataɓe jakka ngam kamɓe ka to warti ɓe ngala ko ɓe ñama ɗo an ñamnata ɓe debbo ma a hokkata ɗum jakka ngam an ñamnata mo ɓiya a hokkata ɗum jakka ngam an ñamnata mo derɗirawo ma to laatake oɗo lesma oɗo ñaama a hokka yimɓe woɓɓe feere na oɗo heɓa ko ñaamana
amma to ɗo wedditori ɓe hoore maako kanko huwata ɓe hoore maako aw kan mo jakka derda debbo ko gorko wa atahu zakata ɓe dokki jakka fa hallu sabilahum perwine ɗatal maɓɓe bawi ko acceɓe kadi wala tata'arradu lahum ta fe'aneɓe nde nini laatake ɓe tuubi kefera ɓe darni julde ɓe dokki jakka hamɓe man fuu ɓe garti jonta ka ɓe julɓe bana moɗon jonta ka wala ko on fe'intaɓe kadi wala tata'arradu lahum ta fe'aneɓe ɗo banoy almuradu kañum woni jonta kam la tata'arradu lahum ay li anfusihim wala li amwalihim ta fe'ineɓe ha nafsuji maɓɓe habduki ɓe maɓɓe ta fe'aneɓe bo fayinta ha hosugo jawle maɓɓe wala ta'khudhu minhum jizyatan wala azaran wala ghayra dhalik ta ko e jomorgol ha maɓɓe to ɓe silmano ɗum ɓe dokkanno hitande go tata ko e kadi nonnoon usru ɗum hooseteno ha maɓɓe tata hoose wala tana bolwa ɗum ɗo ko waɗi ngam jotta ka ɓe garti kamɓe bo ɓe julɓe bana moɗon nde ɓe gartake ɓe julɓe bana moɗon kam wala goɗɗum feere kadi ko on toñirta ɓe ha neɗɗakuji maɓɓe ko maral maɓɓe inna allaha andu allah gafurun nduuɗa farukiijo rahimun nduuɗa hinnukiijo amma ha moyjo limantaba heedi on tuubuɗo kañum derdiraaɓe julɓe nde en jaaniri ayaje ɗe fuu en siftiniran tuubu ɗum seeɗi adamajo tuuba hesɗitina tuubu muɗum ko kala yaake fuu ngam goɗɗo on mo wala geddal ka o wala nder meɗen ɗo sey annabojo on denaɗo mo era eddata allah gi'a bo de geddal to a hingal pamaral bo anduma geddaɗo kanko woni mawɗo allah ceniɗo tuuben ma ha mo ngal gedde laatiɗe mawɗe to goɗɗo tuubi gedde mawɗe gedde pamare ka o jaafaɗo hadisol annabijo sallllahu alayhi wa sallam wi hadisol muslimina hakkude wakkati be wakkati jum'are yaago jum'are suumay ha yaago suumay hadisol feere ma al umra ha yaago al umra ko woni caka man kam fuu allah seɗiɗo yaafi ɗum inistunibatil kaba'ir to ni gedde mawɗe ɗum citama kanjum gedde mawɗe en toru allah seɗiɗo reena en ta en baɗoɗe to nden kam to goɗɗo wayi noon gedde pamare ka o anda to huwawi mawɗe ɗo o jaafaɗo hermaje inna allaha gafurun rahimun allah nduuɗa farukiijo nduuɗa hinnukiijo limantaba on tuubuɗo wa in ahadun min almushrikin wa in ahadun to ni woodi gooto min almushrikina ebgo e sirkuɓe ahadun ɗo marfu'un turdaɗo ɓe fiilin ɓe fiiloli yufassiruɗo tafsiragol istajaraka to woodi goɗɗo mo yiɗitorima ista amanaka ɗaɓɓitirima hoolare minal gaddi ibgo e wargo a andi ɗum annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam kañum allah seeɗiɗo wolwanta nden jotta ka laatiɗo ardiɗo ha yimɓe fof mo goɗɗo doggitirta ɗaɓɓitira ɗum kisdam fuu woni ɗon kadi kisdam hoolare ɗo to wala yimɓe keɓata nde'ita hoolare ɗo to wala yimɓe keɓata kawtama sakko ha heɓa hawta julirde ndewa allah hoolare ɗo to wala en pota en mbiya en jooɗa bana ni ha en gaajotira hakkude men hoolare to wala goɗɗo accan nokkure mum jawdi mum accan baaba mum dada mum accan debbo mum ɓiɓɓe mum fuu dogga dinɗa ɗaɓɓitoya ha heɓata hollina en getta allah seniɗo ɗo hoolare nde o waɗani en ɓe ɗo tan go mo nismo ɗo laawol maako tata en cela jawmu deftere malikinkejo abou zaydinil gayrawani jawmu risala o wi to a yi nafsu ma salori haala ɗo tan go allah toru allah seniɗo elta nafsu ma man waɗa ngu ɗo tanowu allah ngam kanko woni marɗo bawɗe dow majum on to nini allah wiyata annabijo sallllahu alayhi wa sallam to woodi gooto nder heferɓe wari ɗaɓɓitirima hoolare a hollinamo o hisa wareego fa ajiruhu hollinmo ay amminhu hollinmo hisnumo hatta yasma kalamallah ha o nana wolde allah qur'anure a se andinima goɗɗo bolwaɗo ha ɗo to o wari o ɗaɓɓitirima hoolare ɗo goɗɗo man ɗum kefeere on to ɗon man muñanmo kadi hatta yasma kalamallah ha o nana wolde allah janganamo ayaje qur'anu o nana fayatadabbarahu o taskita boliɗe man wa ya'lamu kayfiyata din o anda dina ɗo noy yaake maka ka woni wa man tawa alayhi min almahasini e ko dina taggi dow muɗum iggo e kuuɗe boɗɗe
yimɓe ɗo to ni laatake yimɓe diina islama ɗo ɓe ngoni dow diina man cuuɗi ɗum maɓɓe ɓe bangu ɗum maɓɓe fuu enen mbiyete to nini en ɗon dow diina ɗo cuuɗi ɗum men ɓe bangu ɗum men fuu bano diina ɗo woni wala haaje ƴownugo yimɓe ha diina yimɓe fuu nestan diina tan a yiyake nde ni laatake diina goo ka janji yimɓeji pat andi ka sankiti ha kala lesɗe fuu annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe sahaba en maako nde ɓe dari ɓe ƴewnira gare man allah ceniɗo wimo noy ida jaa nasrullahi walfath wa ra'ayta annasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja to nini a yi omtuki waɗi makka wari ɓe makka omtama a yi yimɓe ɗo nasta ha dina allah geɓe geɓe yake ɓande waɗi ɗo jamaaje ɗuunde umma wara ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe wara ɓe silmo ɓe koota to ɗon man ɗon noon to yimɓe ɗo woni diina ɗo yaake nden a tawa yimɓe ɗuuɗɓe nastan her diina kadi jonta bo to goɗɗo wari ƴamima haala diina yeccumo deydey no a wawi no a wodiri bawɗe ma fuu ɓe ɗaɓɓa darnugo juuɗe alli man aɗa wara ɓe darni saffuji goɗɗo wari dari wima yiɗi silmugo muy silmin mo hokkumo kalimawol shahada tawon a yeccamo sarni jinde ko a nasta a juula bana ni hitande go mi wari ami nasta juulirde goɗɗo ɗo dari sey oɗo hofnami mbiɗo hinimo jungo miɗo habda nastugo o fooɗi jungo am o wi mi wari ɗo mi yiɗi ami nasta dina l'islam o sey mi lotti tan mi waɗanimo kalimaji go mi laari nder juulirde wayne to a wurti ɗo ya yeccumo no yiwirta goɗɗo wiyano ara tawa goɗɗo ha dammugal juulirde noon no a silminamo wimo an waddimo na ha kanko waddi hoore mako na goɗɗo to wari wima silman ɗo yawu law hokkumo kalimawol islama ta laatani ajal ma ko ɗaɓɓa yettugo a hokkaymo kalimawol goo jontaka o maaya torra wona dow ma allah ceniɗo wi annabijo sallllahu alayhi wa sallam to woodi gooto nder heeferɓe yiɗitorima o ɗaɓɓitirima hoolare ha wargo tata a wara mo muñal mo hollitmo hatta yasma kalamallahi ha o nana wolde allah to o nani qur'anu ɗo o nanan o heftan ɗume islamaku ton kalamallahi qur'an summa abdikhu ma mana oti hewtinmo hoolare mako kadi ay mawdiya amnihi nokku hoolare mako o huwa daru gawmihi kanjum on saare yimɓe mako illam yu'min to o nuɗɗinayi liyanzura fi amrihi ngam o rara heedi fi mako accumo yaake nden to nini o tumanaki in arada l insirafa walam yuslim to nini o yiɗi lorugo hoota nden o silmaki yaake nden muñanmo wasilhu ila gawmi sonumo howrumo ha yimɓe maako liyatadabbara fi amrihi ngam o taskitoen fi maako o laara summa bada dhalika yajuju laka qitaluhum hooti ɓaawa ɗon kadi dagante habduki me maɓɓe ase ɓurna fuu mawɗo leñol ma on waɗata banni warata kadi nde o wari go jonta ka o hooti o dawridi ɓe yimɓe maako ɓe cali silmaako nda bo wari o nani diina to jonta kam daganan on habduki ɓe maɓɓe kadi ko waɗi ligiyamil hujjati alayhim ngam darago hujja dow maɓɓe ɗon man ɗo lismake ɗo yimɓe diina islama to nini laatake yaake ɓe ƴewnirta yimɓe ɓe diina islama goɗo sembiɗi ka waɗan jihadi arande ɗo ƴewniran ɓe silmugo on to ɓe sadi silmago go nden ɓaawa ton ƴewnira ɓe hokkugo jomorgol to ɓe sadi hokkugo jomorgol go nden ɓaawa ton habre luttata waɗugo diina islama na ɗum diina habre ha en jiya ko warata ɓaawo ɗo kamɓe man ko waɗi ɗo fuu ɗum kamɓe heferɓe man kamɓe ɓe ɓen fuɗɗini julɓe ɓe habre man nden allah ceniɗo wi dhalika almaskuru ɗuma toon ma inna ɗum bi annahum ɓe sababu hamɓe ɓe gawmum la yalamuna yimɓe ɓe anda ɗume dinallahi ɓe anda dina allah fala budda lahum min sama'il qur'ani liyalamu seko wala ɗe horde wala kadi jotta kam sey on andinaɓe qur'anu yowwa ɓe nana qur'anu ɗe liyalamu ngam ɓe anda nde nini heferɓe kawtino leni goɗɗo ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde annabijo jangguinimo ayaje qur'anu nde o lori o hooti ha ɓe ago ɓe wi ka yeeso ngo kana yeeso ngo dindino ɗo ngo sañi ɓe ƴamimo noye habaru o wi on ɗo wiya mouhammadou siro on meeɗi go sirina on ɗo wiya mouhammadou buudejo on meeɗi go waɗi buudekuna on ɗo wiya mouhammadou ginnaɗo on yi oɗo raytana
bolle de mi nani ha maako ɗo siroɓe mi andi ɗum na ɗum bolle siroɓe buude en mi andi ɗum na ɗum bolle buude ginnaɓe wi en duyiya ɗum na bolle ginnaɗo seɓe ƴamimo ɗum ɗume kadi ɗon kadi jotta ka sew o jukkini o guɗɗiti fewre tan o wi aa o sirowo on wala ko o laati koye na o siro an ɓe hoorema jotta wina o sirowo o wi on jiyata oɗo sendira hakkude gorko be debbo umna oɗo sendira hakkude baba be ɓinguel na tona sirowo moye waɗata ɗon ni on heferɓe wayi haala go laaɓani to allah sendiɗo haddetani ɗum se wuroro hen wakkere feere ɗum kadi acceke feere o nana qur'anure kam to o nanide ɗo yaake man o andan bolle allah seniɗo to yiɗa silmugo yaake man accemo o hoota o yaha o numa boɗɗum ni ha bolwa ɗum ɗo to o numi o silma yaake man ono woodi hujja kadi ngam allah seniɗo wi dalika bi annahum qawmun la ya'lamun ngam kamɓe heferɓe ɓe ɗum yimɓe on ɓe laatake ɓe anda dina allahi dina allah nde ɓe anda bo fala budda lahum min sama'i qur'ani li ya'lamu wala de horde wala seko kadi se ɓe nana wonde qur'anure nde ngam ɓe anda ay ma lahum min assawabi in amanu ɓe nana ha nder qur'anu ko wonani ɓe barjari to ɓe nuɗɗini inna alladina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha abada ayi ɓe nanan ko woni toon to wama alayhim min al igabi lam yuminu e yangada gonan ka ɗo maɓɓe to ɓe ɗuɗɗinayi bo walladina kafaru wa kaddabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun yowwa acce ɓe nana qur'anu a nder lawo jumɗo ha woni ɗo aɗa huuɗa ɓe goɗɗo kefeero nden o wiya o yiɗi a janngana mo qur'anu o nana janngu a yeccamo be manama be wonde nde o nanata a raara bo pellel waƴata ha tawhiidi woni to nini o nani o faami o silmini a woni barjari yowwa ɓe annda kamɓe ɗo ɓe annda diina allah kanjum kadi yaake nden se ɓe keɗita ɓe nana diina allah kayfa yakunu lil mushrikina ahadum كيف يكون للمشركين أحد عند الله وعند رسوله إلا الذين آحدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين. قال الله جل وعلا كيف يكون للمشركين أحد كيف يكون للمشركين نويدا تنتهي فربو أحد الكوال عند الله يرى الله تفسيره ما لما أي لا يكون للمشركين أحد عند الله هفر بك لا تنتهي بالكوال هدي الله وعند رسوله هدي نلاد الله وهم كافرون الحال بكفرني بهما الله ينولاد مودum gadiruna be jambobe noy be marita alkawal ha Allah be nulado kadi be jamba Allah be nulado illa alladhina ahadtum ko ena ben be on alkotiri iddal masjidil harami hedi judul da hormante ende yawmal hudaybiya yande hudaybiya wa hum quraisun kambe woni quraisin ko en almustasnuna ititinaɓe min gablu ko arti ha ɗo jawmu ha siya ɗo o feƴini tafsir o ɗo ha bolle muɗum wiigo banni wiigo ɗum ɓurasinko en ittitinaɓe ko arti kamɓe on alkotira ɗo o wi kanjum o wi wa hum quraisun almustasnuna min gablu ha konngol allah seeɗiɗo wi illa alladina ahadtum min almushrikina summa lam yankusukum say'a en jangino aya man noon o wi ko e naɓenɓe on alkotiri dow muɗum wi ko e heferɓe nden ɓe nangisanayi on hunde ira summa lam yankudukum say an hoti ɓe pistanayi on alkawal man to kamɓe ka gone dow alkawal maɓɓe o wi wa gattabi al mufassiru fi dhalika ibn abbasin wa huwa muskilum o wi tafsir o tokkiri banno ibnu abbas wi on amma ɗum cakluɗum ko waɗi cakluɗum kam لأن هذه الآيات نزلت في شوال في سنة 9 وفي آيات جديدة فيها له جلدان هايتا نجوينا يبره فرون النبي صلى الله عليه وسلم وقريش إذاك مسلمون قريش كوين بياك والبشلم به
gurasin ko en bona silmino hitade joyeta tabre ake fatu makka to nden hitade jeena abre on o wi ayaje ɗe jippi li anna kana nagadan fi sanati sabia gurasin ko en kalati no fisti alkawal ka daga hitade joweeɗiɗaɓre hijra nden annabijo sallllahu alayhi wa sallam yehi hitade joweeta taɓre hijra maɓɓiti makka nden ayaje ɗe woɗe jippi kanje bo hitade joweenayaɓre hijra na yinden kam na ɗum gurasin ko en on bolwana ha ɗo wa hasala alfarhu fi samina on tuki makka laati hitande joweetataɓre fa sawabu kama galal hasinu o wi sawaba kam de ko hasinu wi kanjum woni fandare ko hasin wi anna dhalika mahmudun ala bani damra o wi ayaje ɗe eftiraɗe dow yimɓe sowmeteɓe bani damra to kamɓe man ɗum ɓe alladina dakalu fi ahdi gouraysin yawma alhudaybiya kamɓe ɓe nasti no heeɗi alkawal gourasinko en yande hudaybiya go annabijo sallllahu alayhi wa sallam sulhotiri ɓe gourasinko en nder sulhu maɓɓe haɓre waala duuɓi 10 ɓe kaɓata to ha nder ɗon woodi woɓɓe feere nasti wakkere gourasinko en woɓɓe feere bo nasti wakkere annabijo sallllahu alayhi wa sallam to banu damira ɗo ɓe wi kamɓe ɓe nastino wakkere gourasinko en alladina dakhalu fi ahdi gouraysin yawma alhudaybiya ma jumlatin min alqabaili ɓe nasti wakkere gourasinko en ɓe moggal ibgo e leƴƴi fa kulluhum nagadu illa bani damra falam yantuk nden ɓe fuu maɓɓe ɓe pisti alkawal go ɓaawo de ko ɓurkiɗo hakkunde bani bakri ɓe hujaa go ɓe fuu maɓɓe ɓe pisti alkawal ko luuti banu damra kamɓe ka ɓe pistay alkawal falida umira rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam bi inmami ahadihim ngam majum waɗa nulaaɗo allah mo salatu allah e jammuɗum tabitani o umra ɓe timminki alkawal maɓɓe ila muddatihim fa jisde maɓɓe nda ko de haajin ko wolwi o wi kanjum woni shahidu illa alladina ahadtum inda almasjidi alharami koyna ɓen ɗon alkotirno ha juulirde hormanteɗe to famastagamu lakum fannuɓe ɓoosani on aqamu alal ahdi to ni ɓe jotake ɗo alkawal olamian guduɓe pistaygal fastagimu lakum onon bo ɓoosaneɓe alal wafa'i mbiɗo heɓɓinkigal wa mamaɗo o wi sardiya ɗum sardinkol ha famastagamu ɗo allah seniɗo wolwi haala alkawal ɗuuɗi masine ha qur'an allah seniɗo wi wa awfu bil ahdi inna al ahda kana mas'ula hebbine alkawal ande alkawal ɗum laati ƴamtete ɗum allah seniɗo ƴamtan alkawal ɗo kebbinegal en bolwino haala allah seniɗo wi inna aranna noy jangine amɓe ala samawati wal ardi wal jibali allah seniɗo feƴƴinino alkawal ɗo dow asamanji e lesdi e koseje allah feƴƴini ɗume leddi e koseje asamanji leddi koseje fuu rewa allah seniɗo gooto to rewi allah naada ɗum aljanna to rewawi bo allah yangita ɗum asamanji be lesdi be koseje fuu kultori allah wi wa hamala al insan neɗɗo kañum kam efti ɗum innahu kana zaluman jahula o ɗatake kanko o ɗuuɗato ñangejo o ɗuuɗa majjarejo to ɗon bo seeɗa nder ɓiɓɓe adama goo on hebbini alkawal go ɓurna fuu jogaygal bannogal haani allah seniɗo wi famastagamu lakum to ɓe ɓoosani on onon bo fastagimu lahum ɓoosaneɓe alal wafa'i biɗo hebbingo alkawal wa ma sartiya inna allaha yuhibbu almuttaqin inna allaha ande allah yuhibbu ɗon yiɗi almuttaqina fuloɓe allah almuttaqina rentoɓe luutugo allah nder majum almuttaqina ma rentoɓe fistuki alkawal nde allah seniɗo ɗo yiɗi ɓe bo nder ka o warjotoɓe o kadi istagama sallllahu alayhi wa sallam haqiqa nulaaɗo allah mo salatu allah e jammuɗum tamitani o ɓoosake dow alkawal man hatta nagabu ha kamɓe gurasinko en on ɓe pisɗi bi anati bani bakrin ɓe wallugo bani bakrin ko en ala fujaa dow fujaa inko en yande sulhu hudaybiya go banu bakrin kayum wondi laatake hundiɗiɗɓe ɓe gurasinko en fujaa kamɓe bo ɓe laati ɓe hundiɗiɗɓe ɓe nulaaɗo allah ɓe nasti e wakkere alkawal muɗum nden banu bakri ren go yehi kippo e fujaa ɓe koni ɓe ɗum jemma
ɗon go ɓurasin ko en ballitiri ɓe balmi ɓe yimɓe woɓɓe fuu haɓiri jemma man habdi ɓe maɓɓe ɗon go sababu majum laatake alkawal go fistiri ɓe majum kadi yo nde laatake kamɓe on ɓe fuɗɗi jamba na ayi jotta kam da haɓre dari no duuɓi sappo waɗata nden ɓe waɗi alkawal go ɓuray duuɓu gootu tan ɓeɗo go wari fisti alkawal to kañum kadi yaake nden annabijo sallllahu alayhi wa sallam kayum kaɗo ɓoosi dow alkawal man banno allah seniɗo wi to nini ɓeɗo dari dow alkawal an ko daru dow magal tata fisti ay fastaqimu lahum muddata istiqamatihim lakum onon ɓoosaneɓe daraneɓe dow alkawal man jisde to ni ɓeɗo darani on dow alkawal kayfa wa in yasfaru alaykum كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يرجون ولا ظلمة وأولئك هم المعتدون قال الله جل وعلا كيف وإن يسهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة كيف يكون لهم أهل noy alkawallati nirta heferɓe wa in yasharu alaykum to ni ɓe jaalake on yasiru bikum to ɓe tinorake be moɗon to habre ukki hakkunde mon be maɓɓe ɓe jaalake on la yargubu ɓe ndenata yuraɓu ɓe ndenata ɓe aynata fi ɗum nder moɗon illan bandiragu wala zimma wala alkawal to nini ɓe keɓi weddirre kam ɓe kona noon ɓe accata on illan ɗo wi garaba tafsiro men jalaluddin rahimahullah o wi garaba ɓe ndenata bandiragu ha moɗon wa qila bihi l ahadu konngol feere bo wi illan man ɗo ɗum alkawal ngal on kaɓɓodi goo to ɓe heɓi weddirre no ɓe kaɓirta ɓe mon kam fuu ɓe aynata alkawal man wa qila al muradu bihi allahu taala konngol feere bo wi muño ɓe man ɗum allah ɓagiɗo ɓe ndenata dede ko allah seniɗo wi wa qila wiyama aljaza kamɓe ka ɓe ndenata haala mbar jaariɗo wona ko wanni ɓe wa huwa rafu sawti idda almuhalafa kanjum woni ɓamtugo sawto maɓɓe heedi almuhalafa yaake kundidiragu annahum kanu yafaluna dhalika ɓe laatino kuwa bolwa ɗum ɗo inda almuhalafa wakkati hunduki yimɓe to wari ɓe hundan ɗo leñolngol waɗata wa leñolngol ɓe hunda ɓe maɓɓe ɓe mbiya ko heɓi mon heɓi min ko heɓi min minin bo keɓi on ene wattake ba yimɓe iba goɗɗo gooto ɗon man ɗo to ni woodi weddirre ɓe keɓi seeɗa ɓe anditi ɓe torran on ni ɓe aynata ɗiɗo ɗi fuumaji ɓe aynata alkawal hakkunde moɗon ɓe aynata bandiragu hakkunde moɗon ɓe aynata ko allah seniɗo waɗi wala zimma ahadan wala alkawal bal accina yuzunakum ɓe torran on mastata'u fodde no ɓe mbawi wa jumlatu sardi woni in yasharu alaykum ɗo jumlatu sardi man o wi haalum ɗum ha dayake maɓɓe no ɓe goni yurdunakum bi afwahihim hamɓe heferɓe ɓe ɗo gerdina on be kunduɗe maɓɓe ɗum boɗiɗe ɗe ɓe bolwata tan on nanata ada bayanun li ihadihim ɗo wanginki yaake maɓɓe on no ɓe goni inda adami zafri bil muslimin yaake soyde tinorago ɓe julɓe to ɓe keɓayi ɓe jaali julɓe ndendaɓe ɓe julɓe ɓe ɗo bonda kam warnano welugo konngol kadi a tamma ɗo kam ɓe ɗo gondi dow alkawal goɗo woodi isra bayani haali min da zafri bihim ɓawo bo allah seni ɗo artino won wi to ɓe tinori ɓe jaalake julɓe kada ko ɓe gaɗata to ɓe renata wata bagulubuhum ɓerɗe maɓɓe ɗon calo kamɓe man ɗo heferɓe ɓe to nini ɓe laatake woodi ko ɓe keɓi kam ɓe keɓi no ɓe jaalira on kam ɗo ka ko ɓe torrata on ɗuuɗi wata bagulubuhumul wafa'a bihi ɓerɗe maɓɓe kam ɗon calo hebbingo alkawal ngal on koyɗinogo
to ɓe heɓi ɓe jaali on yaake nder ɓerɗe maɓɓe jaɓata ay tamtani'u min al ijani wal wafa'i bima azharuhu ɓerɗe maɓɓe ɗon haɗi to heeɗitoraago be de wangilki ko ɓe de hutinirki be ko ɓe bangigo hebbinki be de ko ɓe bangini ɗo to ɓe jaali on ni ɓe gaddan bonon dagol ka feere wa aksaruhum fasiqun allah seniɗo wi ɓurna maɓɓe fuu ɗum fasiki en ɓurna maɓɓe fuu ɗum fasiki en fisku ɗum kanjum woni luutago allah seniɗo naaqiduna lil ahadi ɓurna maɓɓe fuu pistoɓe alkawal to ɓe ɗon gondi be moɗo noon an kotiri be maɓɓe to ɓe heɓi weddirre ni ɓe pistan ngal istaraw bi ayatillahi samanan qalila ɓe mbattitake be alkawal allah bi ayatillahi be ayaji allah alqur'ani qur'an samanan qalilan saman pamaru min adduniya ko e duniyaru ay taraku isba'aha lisahawati taraku idba'aha lisahawati ɓe accini tokkugo ayaji allah go lisahawati ngam suunoji maɓɓe wal hawa e giɗaɗe nafsu ɓe ɗo gi'a de ko ɓe keɓata ha yimɓe go kañum ɓe sullori be majum ardungal kowago yiigo maɓɓe yimɓe ɗo tendini ɓe yimɓe ɗotantoɓe yo kanjum go ɓe acci jotta ka wangilgo gonga ɓe acci tokkago ayaji allah ngam dalila ha ɓe heɓa pamarum ɗum ɓe heɓata ha yimɓe tokkuɓe ɓe fasaddu an sabilihi kañum kadi ɓe faddi ɗatal allah dinihi lawol dina allah ɓe faddigol ɓe haɗa yimɓe tokkugo innahum sa'a ma kanu yamalun hamɓe ɓe halli ko ɓe laati ɓe ɗon kuwa kanjum woni wattitago kosugo jotta kam saman pamarum acca ayaji allah ɓe faddago yimɓe acca lawol dina kuugal ngal ɓe kuwata ngal sa'a bisa halli ma kanu yamalunahu ɗum ko ɓe laati ɓe ɗo kuwa ɗum amalum haga kuugal maɓɓe ngal fakar ngal kallugal la yargubuna fi muminin illan wala zimma hamɓe ɓe laatake la yargubuna ɓe ndenata fi muminin heedi muminijo illan alkawal go malla bo illan bandirago o wino ko arti malla bo illan man ɗo o wino muño be man ndede ko allah alkini to nden ɓe renata ɗum kanjum wala zimma wala alkawal wa ulaika ɓe aton ma humul mu'taduna kamɓe woni ɓeetiɓe kamɓe woni caaliɓe keerol nda arande o artinno la yargubuna fi muminin illan wala zimma nden o lori arande ka la yargubu fikum illan wala zimma nden jonta o wi la yargubuna fi muminin illan wala zimma bana haala man ka gotana ka feere feere ha bo laysa fihi takrarun mimma tagaddam na ɗum forñiti ha dey ko saalino go na kanjum allah lorni ha ɗo dey lihtilafi jawabi sardi ngam ha jawabu sardi man ɗo luuri li anna al awwala afada tahliyata sabilihim ngam arande kam ko faydi ɗo ɗum faydi ferwingo ɗatal maɓɓe acca ɗatal maɓɓe to ɗo kam jotta kam nden wa huna afada annahum ihwanuna fi dini ha ɗo bo faydake en kamɓe ɗo ɓe derɗiraɓe men her diina to nini ɓe nasti nder diina islama kamɓe laati ɓe derɗiraɓe men la yargubuna fi muminin illan wala zimma kamɓe ɓe laati ɓe ndenata heedi mumini en ɓe renata ɗume bandiragu wala alkawal wa ulaika humul mu'taduna ɓe aton ma kamɓe woni ɓeetiɓe to ni laatake ɓe ndenata ha mumini en alkawal ɓe ndenata bo fahinta bandiragu ɗum kadi goɗɗo julɗo to o nani a sese o rena o ayna bandiragu maako ande leƴƴi mon dede ko on sonirta sompo moɗon ande leƴƴi mon dede ko on sonirta sompo moɗon nden fahinta reena ɗum dede goɗɗo no wawi alkawal to on alkotiri be goɗɗo kebbinengal tata piste alkawal ko ena be sardiji muɗum nder alamaji nafikaku so ende hebbinki alkawal kadi goɗɗo julɗo muminijo tata jaɓa ɗum sakko mayo oɗon nder suumayo oɗo suumi kam ñalomaje goɗɗe luttuɗe fuu nonnoon se o hebbina alkawal maako se o anda bo leñol maako ngam deyde no o sonira sompo ha maɓɓe ɗo lismake mo dow umrore allah ceniɗo nden ta o ɓeeto bo ta o sala keerol ha deyde ko huwata fuu ngam allah ceniɗo wi wa ulaika humul mutadun ɓeetare maɓɓe man ndeyere ɓe renata jotta kam bandiragu ha mumini en
alkawal ngal ɓe kaɓɓodi ɓe maɓɓe bo ɓe ndenatangal ɗum Allah seniɗo wi kamɓe woni ɓeetiɓe fa in tabu wa aqamu salata فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون وإن نكثوا أيمانهم من بعد أهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. قال الله جل وعلا فإن تابوا وأقاموا الصلاة فإن تابوا تبتوب دغا كفراكو بانغولا أرتينوغو وأقاموا الصلاة ببوسي جلد وآتوا الزكاة بنوكي زكاة فإخوانكم في الدين nden kaɓe laatake ɓe derɗiraɓe mon her diina na ini sendiri be ngolangol artinogo fa in taabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum ngola ka Allah seniɗo wino aya kaya nden ha aya ka bo fa in taabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi ddini ayiya hunde man nde woore nattoyago fu on honatano ɓe o wi laysa fihi takraru ma taqaddama lihtilafi jawabi sardi na ɗum fornitaki ha ko artino dey ngam jawabu sardi man do luuri ha ko artino kam Allah wi fa khallu sabilahum acce perwine ɗatal maɓɓe yake nden ta kaɓe be maɓɓe ta ko e jawle maɓɓe ta jaɓe hunde feere ha maɓɓe ɗo bo fayiddi kadi annahum ihwanuna fi ddini ɗon ka Allah seniɗo yecci ha aya ka bo ɓe laatake to ni kamɓe man ɗo ɓe tuubake keferaku ɓe ɓoosake juule joyi ɓe juuli ɗum wa atawu zakata ɓe dokki jakka fa ihwanukum ɗum derɗiraɓe moɗon ay fa hum ihwanukum fi dini kamɓe ɓe yaake nden ɓe derɗiraɓe moɗon her diina derɗiragu ngu diina ɓuran derɗiragu ngu daydal ha alakhira amma ha duniyaru kam derɗiragu ngu daydal ɗo seeyo lismangu fodde bawɗe ma derɗiragu ngu daydal ɗo woodi haqqeji muɗum a yiya ha laata yo ko on man laatake gooto julɗo gooto kefero a andan yaakeji maako sakko ma nde laatake on daydama amma derɗiragu ngu diina ɗo kayum on luttata jotta ka alakhira innamal muminuna ihwa Allah seniɗo wi mumini en fuu ɓe derɗiraɓe on nuɗɗiniɓe ka fuu derɗiragu ngu daydal go waran seeda kadi ha alakhira kam derɗiragu ngu daydal kam ɗum laata ɗum nafotira ha duniyaru ɗo to ɓe laatake ɓe julɓe ɓe seedata ha alakhira fu to laataki noon bo ɓe cendiri kadi ɓe mayde amma derɗiragu ngu laatake ngam dalila imanaku kayum ka sendirta non sobiragu fu to laatake ngam dalila imanaku sendirta amma to sobiragu laatake ngu geddu Allah ngu fasikare on har duniyaru Allah seniɗo wi al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin al-akhillau beldiɗiraɓe sobiraɓe beldiɗiraɓe yande dalngal to waɗi yoga maɓɓe ɓe yoga ɗum konne en se laatiɓe kuloɓe Allah yo kamɓe ka sobiragu maɓɓe horan luttoya ha al-akhira fu ha wari ha hadise on ɓe jooɗoto ha aljanna ɗo ɓe ɗon gewta ɓe siftora ko ɓe kuwanno ha duniyaru fu ɓe siftora goɗɗo feere fu ɓe gilla ɗum to ɓe mari haaje maako ni ndamo tan na wala saɗirma ha aljanna kam deydey to goɗɗo ɓuranno nanugo belɗum to o somi ha duniyaru o weelama o ɗon ɗama o heɓi yiɗi ñamdu ndu o yiɗi o ñaami o haari o yari jaram dam o yiɗi o ɗonɗitake o waalo o ɗaano o fofta belɗum o nanata go kay wala ha aljanna ñamdu ɗo to o ñaami ma ɓilla wala her maako ba wa'ere ni ba wulwede ni wurta timmi ko coofe wala her maako sewɗe ma sakko lorɗe ko ñittago ɗo wala ha maako o laatoto kadi ɓen man ɗo nokkure nde ɓe giɗi fuu ɓe gillotiran ɓe ciftoran ha kuuɗe nde ɓe kuwata har duniyaru fuu ɗo kam laatake derɗiragu ngu diina beldiɗiragu ngu diina sobiragu ngu diina to ni laatake luuti noon kam to nini ɓe sendiri ha duniyaru ɗo ɗon woni ɓe sendiri firagun fasilun wa nawan sutun
ɓe sendiri sendigu kam sendowu nden woɗɗe gabo dayiɗo ɓe metata hawtugo kadi ɓen kam ha abada anda to nini goɗɗo feere eewa o yaha nder yiite ngam jalore on bo eewa mo nder nema muɗum kañum bo ngam monnuki o yiya kanko huɗatoɗon no wondino ɓe ɓeɗo ha imanakuɗi nda ha wonno ay fahum ihwanukum fi ddini to ɓe tuubi geferaku ɓe ɓoosi julde ɓe dokki jakka ɗum derɗiraɓe mon her diina wa nufassilu l ayati nubayyinu l ayati min ɗon bangina ayaje li gawmin ya'lamun heedi yimɓe andanɓe fa yatadabbaruna ɓe taskita ko waɗi ya'lamuna ɗo wi yatadabbarun o wi yattaizuna fa yu'minun ɓe taskito ayaje go nden ɓe keɓa ɓe nuɗɗina wa innama fussira l ilmu bitadabburi andal tafsirama ɓe taskitago ko waɗi li anna al murada bihi ilmun yahsulu mahu lisanu la mutlagu ilmin ngam andal man ɗum andal on ngal tabitorta be muɗum no heɓata o de'itira ha dow ko laati gonga na yoftugo andal ko iri ngalewal fuu kañum allah seniɗo wi min ɗo bangina ayaje ɗe ligawmin yalamuna heedi yimɓe andanɓe yatadabbaruna o wi yalamuna ɗon yatadabbaruna ɓe taskitata andal wala ko nafata koye na hutinirago be magal nder hutinirgo be andal bo andingo ngal mo anda andal ɗum laatake ɗum hunde tilimde allah ceniɗo wi qul hal yastawi alladina yalamuna walladina la yalamun wi'u anduɓe ɓe ɓe andaɓe potanna ɓe potata bandirawo ma wiyo ɓen ɓe ande ɓe ɓe majje na ɓe potoɓe ɓen ɓe ande ɓe ɓe majje na ɓe potoɓe to ɗon man taskita fakat qul hal yastawi alladina yalamuna walladina la yalamun wi'u ni useni anduɓe ɓe ɓe andaɓe potanna a yi Allah ci jawabu goto fu andi ɓe potata anduɗo mo duniyaru ni andal duniyaru on o andi o bo wala andal duniyaru man to a yiɓe naɓe potata sakko andal ngal alahira kam gi'a ha nokkure kuuɗe woni ɗo ya laaru jotta kam a yaha to a yiɗi daga ardiɓe leddi daga ministre en daga gonɓe les maɓɓe daga ha yahani yimɓe laamu ha timma dillu fayinta ha yimɓe kuuɗeji a heɓa directeur en mawɓe a juye en maɓɓe ko nandi e maɓɓe yaha biroji maɓɓe ha gi'a ha ɓe goni kadi dillu jotta kam ha leebira en ha gi'a kayum bo nder sollare na nder gulenga na torraji ko worrina ñiddugo ñamdu be famɗugo ñamdu na warlaru jobdi kadi torra o yarata ɗo par genari peetetel ni oya bo nder nema nder climatisé ji goo fuu a yiya jogdi muɗum ɗuundi masinte ay bo heɓata ɓen ɓe ande ɓe ɓe majje na ɓe potoɓe ɗon ni a andi fayinta fa kat nden accu noon moɓre ɗo waɗa ɓe mofta yimɓe jonta kam ngare dare sera lawol ɓe daro an to a hakkila an dottijo nayejo de to aɗa waɗa hunde feere ɓe ɓocce ɓe yiɗi bon waɗa on dara ko waɗi ngam wala ko a andi on a dara ɗo a dara ni to a dari ɓe woɗay ɗo ɓe ɓocce to ɗon go goɗɗo bandama on ɗo ara dey a yiyay ngam dalila andal go on o ɓurnama dow mana ɗo ka duniyaru sakko alahira kata ƴamu kadi annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi ande malaika en liɗɗi nder maayo hondorde ha nder gaska muɗum fuu ɗo do'a no andino yimɓe hayru to andal kam kayum laati ɓurdu ɗum hunde fuu annabi adama alayhi salatu wassalam be andal ɗo on ɓural maako wangi dow malaika en wakkati nde malaika en bolwino ɓe mbi jawmirawo amin tagoye tata gaadi ndi ɓurata min andugo ndi ɓurata min teddugo ngam minin o arti taggugo o teddini min wakkati nde allah seniɗo tagi annabi adama alayhi salatu wassalam umriɓe jotta ka allah wangini kuuje wiyata malaika en gecceɗam inɗe kuuje ɗe ɓe wiyata subhanaka la ilma lana illa ma allamtana a yisike la ilma lana illa ma allamtana malaika en mbi senneki ma jawmirawo amin walana min andal minin ka koye na ko a andini min taw har ɗon goo nden allah seniɗo umri annabi adama alayhi salatu wassalam ya adamu ambihum bi asma'ihim an adama yeccuɓe inɗe kuuje ɗe annabi adama alayhi salatu wassalam ƴewna inde fuu ƴewna hunde fuu ɓe inde mum nden o yecca bo hikima ko waɗi allah tagi nde ayi allah andini mo ha o lifti kuuje gooɗe fuu maaje ɗe timmi
ha hunde wonde feere nde semtuɗum goɗɗo innata inde mum fuu o wolwi ɗon, ha cagdeyel be cagdere fuu o wolwi ɗon. har ɗon goo wangi kadi ɓural annabi adama, wangi dow ɓural malaika en goo be andal be laatugo maako annabojo Allah andinimo. yaake man Allah umri ɓe sujidanemo kadi, to fa sajadu illa iblisa, ɓe sujidi se iblis kayum kam sali. to si iblis wi kayum kana ɓuran mona sujidantamo, har ɗon to a hiisi a laari dalila andal goon Allah seniɗo ɓurnirimo. kuje ɗuɗɗe masin dabbaji ɗi yimɓe gurnata ko mari andal ɗo ɓuran ɗum wala andal. to ni a elti ɓoosaji ma nda ɗiɗo a andini ɗi, ɗi bo a andinayi ɗi, ɓoosaru ma andinandu, a wari a suyni ndu ha ndu nangane ndiwri, yaake man a bismi to ndu yahi ndu nangi ndu mbari, a wari a tawi ndu ñamay a ñaman. amma ɓoosaru ma ndu a andinayi ɗum ɗo, to nangi a ñamata. a seha ɓoosaru fu marndu andal ɓurandu waɗa andal, eno watta yimɓe ka ɓurata kadi ikra, jangu kanjum on fuɗɗiɗi dina men ɗo. jangen ma goɗɗo salata jangugo ɗo wakkati o woni fu, nde nini laatake o salay waɗugo haajeji maako, o salay yaago luumo kasa kuje maako, hunde fu bo o andi soggu muɗum o majjata, jangugo fu o salay. to yahi o jangan bo o mandan jangirde man. jangude de haaje ma, hakkilo ma to lori ton fakat a jangan. to o jangi o famay bo jangugo man be hoore mum ɗum dewal. jangu tata accu jangugo. Allah seniɗo wi min ɗo waɗa ayaje ɗo min banginaɗe ligaw min ya'lamuna heedi yimɓe andanɓe, yatadabbaruna ɓe taskita. mo wala andal to o siftorta hunde ɗina no waroto sona be andal, majjuɗo kam fondu ɗum he ƴombal ñolgal. banda yimi banniɗo ngam a nana a faama, a waɗa tiiɗal bo ha ekkitirgo jangugo, a anda moggal dina ma kam fuu. wa innaka su aymanahum, wa innaka su to ni ɓe pisti, nagadu aymanahum to ni ɓe pisti alkawe maɓɓe, mawasigahum alkawe maɓɓe, hoolaje maɓɓe ɗum ɓe waɗino alkawe ɓe alkotiri, nden ɓe heɓi ɓe hoolotiri ɓe julɓe dow alkawe goo. alkawe ɗum ɓe alkotirino, to ɓe pisti ɗum min baadi ahadihim ɓaawo alkawal maɓɓe, wa ta'anu fi dinikum, nden ɓe musɓini ha dina mon, abuhu ɓe aybika, fa qatilu aimmatal kufri, kabde be hohoɓe keferaku, ru'asa'ahu, kabde be mawɓe ko'e en keferaku, fihi waɗ'u zahiri mawdi al mudmari, ha wigo fa qatilu aimmatal kufri ɗo ɗum wallinki inde wangude ha nokkure lameri. Allah seniɗo wiyanno fa qatiluhum, kabde be maɓɓe, amma Allah seniɗo wangini fa qatilu aimmatal kufri, kabde be hohoɓe keferaku, ha wangina ɗum jonta kam yiya deydey ndano ɓe goni keferaku maɓɓe ɗo, kanjum sabbibini ɗum ha ɗum laata ɗum fantina jottaka ha ñiddinti kuugal maɓɓe. wa innaka su annaksu fil asli arruju ila al khalfi, ko wiyete naksu ɗum ha asli majum ɗum lortago ha ɓaawo. to kanjum ɓe fisti alkawal ɗo, na ɓe lorti o arti bana alkawal goo wala, kanjum ɗum hutinira kadi ha fistugo alkawal bo ɗo majas, asli may kam ɗum lorugo ha ɓaawo non. to non ɗon man ɗo mo waɗi fisti alkawal ɗo o lortake. wal mana fa in asharu ma fi dama'irihim min alsharri fa qatilu, to nini ɓe wangini ko woni nder ɓerɗe maɓɓe uggo e sharru, nden kam kabde be maɓɓe ɓaawo ɓeɗo goo dey, fa in taabu aqamu salata wa atau zakata fa ihwanukum fi dini go, ɓe laatake ɓe tuubi keferaku, ɓe darni dina, ɓe dokki jakka derdiraɓe mon ha dina goo, bayɓe banni goo ni daga ɓaawo ton kadi to ni ɓe pisti alkawe maɓɓe goo. wa innaka su nagadu aymanahum mawasigahum min baadi ahadihim, ɓaawo alkawal maɓɓe, wa ta'anu, nden ɓe musɓini ɓe aybi fi dinikum her dina moɗon, ɓe gari ɓe bolwi deydey ko handay ha dina moɗon, ɓe aybika. wa fi qira'atin bil kasr, nononna abuhu ɓe aybika, fa qatilu aimmatal kufri, yaake man habde kadi ɓe hohoɓe keferaku, ru'asa'ahu, hohoɓe maɓɓe, ardiɓe maɓɓe, mawɓe maɓɓe, fihi waɗ'u zahiri mawdi al mudmari, woni her ɗo wallinki inde wangude kadi ha nokkure lameri. o wiyanno fa qatiluhum innahum la aymana lahum, kamɓe ɓe alkawal walanaɓe kadi, uhuda alkawe walanaɓe, naɓe pistina
la aymana lahum uhuda lahum alkawe walanaɓe wa fi qira'atin bi kasri ha pellel o wi'inna ɗo nden ka qira'a anna kadi to anna bo li annahum ngam kamɓe ɓe la aymana lahum alkawe walanaɓe la allahum yantahu ngam ɓe kempiɗa anil kufri ɓe accina keferaku ɓawo on alkotiri noon ɗon no jooɗi ɗo goɗɗum on ɗo dawrida nden alkawal goto fistake hakkude moɗon yaake ndennaɓe matan torra man to o wi a immatal kufri kamɓe ɗo ɓe laatake ɓe hohoɓɓe kamɓe on ardiɓe ha keferaku ɗo waddi kadi ha holla ayiɓe maɓɓe mawɗo masine ardiɗo ɗo ayiɓe ɗo dow maako annabi to nini laatake o ubray ko wooɗi annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde ɗon no windana lamlamɓe mawɓe ɗereji ha duniyaru nde o windani laamiɓe man goɗɗo feere o wiyanna ɗum aslim taslam silmu kisa fa in abayta fa innama alayka ismul arisiyin to a sali silmugo bo a anda junuba demoɓe tokkiɓe ma fuu ɗon dow ma yo kanjum kadi a yimmatal kufri a yi hohoɓɓe keferaku to yimɓe gonɓe les maɓɓe fuu tokkotoɓe yadde dargal to waɗi ɓe ɗon no ɗowtani ɓeɗo goo ɓe mbiya minin kana amin tokkino hohoɓɓe amin on waɗi to jawmirawo amin sowanɓe cowol yangada kamɓe kam Allah wiya wonon be maɓɓe fuu on ɗon nder yangada kam ngam keferaku man ɗo ɓe majjini ɗo ɓeddanan ɓe yangada amma ngam ɓe majjini ɓeɗo man bo majjinaɓe man wurtata na ɓe godi hakkilo kamɓe fuu ɓe sali la allahum yantahuna ngam ɓe kempiɗa anil kufri ɓe accina keferaku ala tugatiluna qauman nakasu aymanahum bela o ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قال جل وعلا ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم Allah ceniɗo takɗo en mari ɓe ɗo kayum wi ala tugatiluna bela on kabdata gawman yimɓe nakasu aymanon fistuɓe alkawe muɗum na ala ɗo li tahdidi gam solnuki nagadu aymanahum fistuɓe uhudahum alkawe maɓɓe wa hammu bi ihraji rasuli nden ɓe himmiɗini bo ɓe nufake bo wurtingo nulaɗo Allah ɓe giɗini ɓe gurtinamo kanko ɗo ha wuro Makka naɗe o deydey ko ɓe dawrinogo wa hammu bi ikhraji rasuli min makkata daga makka lamma tasawaru fihi wakkati nde ɓe dawridi her maako bi daari nadwa ha saare dawridaki maɓɓe ha saare barlaman maɓɓe ɓe dawridino jotta ka ɓe gurtina nulaɗo o Allah seniɗo wolwi ha ɗo wa hammu bi ikhraji rasuli ɓe himmiɗini ɓe wurtinki nulaɗo innama iktasara ala al ikhraji o rammiɗi ha ɗo ɗo wurtinki tan ma annahu waga minhum lhammu bil gadli hawtade bo ɓe hukkino ha maɓɓe himmiɗinrago ɓe mbargomo fuu ɓe mbargomo to bil gadli walhammi bil isagi aydan non fayinta ɓe himmiɗinorino ɓe haɓɓugomo fuu na dabareji ɗi ɓe dawrino goɗɗo feere waddi dabare wi ɓe kaɓɓamo nder gaska ɓe dokkamo ñamdu ɓe jara mo jooɗa toon ha o maaya toyi jotta ka seyhujo wari daga nasdi sayɗanu wari dow suura seyhujo daga nasdi goo o wiyata ɓe ɗo kana dabare goɗɗo feere wiyata en dokka mo jowari en meedamo o dilla o yaha waɗa no o yiɗi fuu goɗɗo feere wi ka ɗo bo na dabare on yiyata welgo konguɗi mako na say kujo garɗo goo wi ɗo fu na dabare o yaha o mofta yimɓe ɓe lora ɓe wara ɓe tawa nder kadi Abu Jahalina ko dottijo gona on waddi dabare wi jonta kam kayum kako yi dabare nafoore ka ɓe mofta kala leƴƴi arab en pat ɓe ho'a derkejo goto cembiɗɗo ɓe dokka ɗum kafa taƴohi ɓe ngara ɓe taara suudu annabijo sallllahu alayhi wa sallam yaake to o wurtan gam julde maako ɓe kawta ɓe coppamo ɓe fuu maɓɓe ɓe mbaramo barande goɗɗo goto ƴiƴam maako sankita nder leƴƴi nde yaake nden leƴƴi ɗo pat ɗi yaake man ɗo leyol maako feere mu wawata habdugo ɓe leƴƴi ɗi se ɓe ɗaɓɓita diya tan ɓe dokkamo ɓe dokka ɓe to ɓe dokki ɓe diyani jam haala maako saali ni ɓe dawri to ɗiɗo o wolwayɗi Allah seniɗo wi wa hammu bi ikhraji rasuli ɓe himmiɗini ɓe wurtinki nulaɗo Allah
alhaal bo ɓe bolwino haala wargo mo ɓe haɓɓukimo fuu li anna asara al ihraji jaharagiba ngam batte wanginki batte wurtuki makka kam ɗum wangi ɓaawo man wa huwa hurujuhu minha bi isni rabbihi la hawfan minhum kanju wurtaki nulaaɗo allah mo salatu allah e jam muɗum tabitani o wurti makka o waɗi hijra o hooti madina amma ɓe ɗuga e allah seniɗo dey na ngam o hultori ɓe on waɗi wurtinimo allah on ɗuganimo o wurta o hoota madina ɓaawa bo ɓurna sahaba en maako fu dilli toon ɗum haala laati tabitit ka ha defte artinoɗe tawreta ɓe linjiila fuu ɗon no tabiti ha muɗum annabojo neleteɗo ragara e annabo en o laatan o atimejo nden fayinta o lenete ha makka ɓaawɗon bo o feran ha wuro margo leɗɗe dibinoje toon dina maako tammi darago na yi daga o dañaka na o hulli ɓe on waɗi o dilli ɗum allah seniɗo nden sahaba en maako ha ɗo gurta dilla hijra man bo o wurtaki kanko oɗo reena seeto allah seniɗo duganimo aboubacry siddiqui radiallahu anhu nde ɗaɓɓitorino mo wimo dillan hijra o wi muñata on nden ɗon goo mbiyande nde o warani aboubacry o wi allah duganimo ɓe eggugo hoota madina aboubacry siddiqui radiallahu anhu o wi asohba e gondanna yo ɓe gondi ɓe dillidi a yina hulgo heferɓe on wurtinimo makka hoorimo madina dey ɗum dunga e allah walida warada ngam man wari allahumma kama akhrajtani min ahabbil biladi ilay fa askini fi ahabbil biladi ilayka o wiyata ya allah banno a wurtiniri am ha wuro ɓurgo yiɗego gure fuu heedi am kadi joƴƴinam ha wuro ɓurgo yiɗego gure fuu heedima yo ɗon man andinima wurtaki maako ɗo laatake be dunga e allah na ngam o huuli heferɓe on waɗi o wurti to kamɓe gan ha nokkure ɓe mooɓino goo haaje maɓɓe ɓe kuwanno gotol caka tati ɗo ɓe tabbitini jotta ka fakat ngol ɓe tammi huwugo ɗo kangol woni warkimo amma allah seniɗo hisnimo her maagol to nden o wurtigo dina go yahi mari sembe ɗum kadi allah seniɗo wiyata wa hammu bi ihraji rasuli ɓe himmiɗini ɓe wurtingunulaɗo min makkata daga makka lamma tasawaru fi wakkati nde ɓe dawridi her maako bidari nadwati ha saare dawridal maɓɓe wa hum bada'ukum hamɓe woni ɓe fuɗɗini on bilgitali ɓe habre awwala marrati aran silande nanu ko allah seniɗo tagɗo tagefoji lenɗo muhammadou wi kamɓe o hum bada'ukum awwala marra kamɓe on fuɗɗini on bilgitali ɓe habre ɗo awwala marra aran silande haysu gatalu hujaa wakkati ɓe habdino ɓe huja inko en hulafa ukum kundiɗiraɓe moɗon ma bani bakrin onon gurasinko en kundiɗiraɓe moɗon hawti ɓe bani bakri nden ɓe habdi ɓe huja inko en bo kundiɗiraɓe ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam fama yamna'ukum an tuqatiluhum e ko haɗata on kadi onon julɓe habdugo ɓe maɓɓe atahshawnahum bela on kulanɓe on na atahafunahum on ɗo kulaɓe na to on ɗo kulaɓe nane faame kadi fallahu haqqu an tahshawhu allah on ɓuri henago kulon ɗum fi tarki qitalima accuki habduki ɓe maɓɓe in kuntum mu'minin be sarɗi ɗe to ni on laati on mumini en nasallahu salamata llah